asru aljuma hanki eɓe mbaɗa yonti eliman arani nayibu mum walla goɗɗo dewlo mum mo gaddam udditi ɓe mbirdi e yolde hakkude eliman ari nde ɓe gayni eliman duwi udditama udditnoɗo o wi hol sababu kañum foti duwade tawde kam udditno kañum ne komo gaddamo ɓe dugdi hen ha woni dugo mawgo waɗi ko ɗum omo namni hen holno watte ko soɓe duki kamɓe ɗiɗo fof ɓe goopi Allah sa yi mbiya almami o so duki woopi Allah wirdu tijani o jeeya bamma ko jeeya mbiya nayibo o woopi Allah o jeeya bamma ko jeeya tani ko jeeya toujours addata duko ko neɗɗo fooɗano ko jeeya bammum jeeya te wiyana tiiɗa hen gueɗe ɗe jarani namnade e diine hay hunde ko ɗe tan gaddata joni fitina ɗe gaddata musiba ɗe gaddata dukoji e jamaji e jumaji ɗum fof torot to yidde fof yidde tinede yidde yiyede yidde andede yidde nanede yidde holi min yidde kongolam yo won ane kam a wona Allah wona nelaɗo Allah wona denaɗo ɗum fof torot to yimɓe aɗa juula sa wi bisimillahi rahmani rahim a fuɗɗorima ɗon julde ma selli sa fuɗɗorima alhamdulillahi rabbil alamin julde ma selli saɗa juula sa waɗi gabde a fawi juuɗe bete julde ma selli sa tellini juuɗe julde ma selli sa waɗi allahumma anta salamu dani mawde julde ma selli sa waɗi dande togsede julde ma selli sa waɗorani kisa e hunde julde ma selli uddirgol waji wona lawol ni wajiba udditirte noon bisimillahi rahmani rahim on uddite duwogol wajiba holko duwoɗa wajiba koko duwa haga wajiba jaaɓe sappo e goho jawharatul kamali wirdete noon Cheikh Tidiane wirdi hen ma on duuɓi ɗiɗi sahabaɓe almuɓe makko mbimo Cheikh Tidiane emin ñaaguima tawde jawharatul kamali sono wirde e nelaɗo ina kawe emin ñaaguima duwa momin duwoto tawa kadi omo tawa tawde jawharatul kamali gasi tan o yaha emin duwo emin ñaaguma duwa duwide taw mo tawa mbeɗen ɓeydo jaɓe Cheikh Tidiane wi mi jeeya e lawol haydara ko nelaɗo jeeyi ɓeydata ustata ko Allah rewna e ɗemgal makko totta mi wona min jeeyi mi wona e lawol e sonam gadda nelaɗo yamirimo yamere jawharatul kamali nde yo ɓeyde hen so sappo e goho timmi wirdu du timmi yamere wotere nde yimɓe ɓamta juuɗe ganni o hen hajuji men kone duwa وفي حياة سيكون قد زادوا واحدة فزيدها سداد بيرو نورو جايا كو سينغيت تاري نو بوغي تون موسى بيرو جايا كو مارو من جيدا نيغرا ودات ما بلا من جايا بابام جايا تانام جايا ودات جانن جيوي مون بيدا ودا هين wadiraani ko dum tagal mudum waabe no alhaji malik ne wadbe ngadda goddum so tawi en gayni en badi jabere ngayni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ko quran inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ko quran ko Allah haali wona Cheikh Tidiane jeyi wona goddo jeyi ko Allah haali o wino wattan widdo o ya jangu shay'an min alquran a jangi inna allaha wa malaikatahu ko quran a jangi subhana rabbika rabbil izzati ko quran joda do ni nyanyanda ko ni haala jimdi dum jeyaaka ni jeno ka en jeyaaka en hay jeeden jeyaaka duwa o jeyaaka en ni takana fodde takana dugge jeno ka en jeyaaka wirde wirdu tawde en bi inna allaha wa malaikatahu en bi subhana rabbika wirdu kasi bela boy umu ya lawlu bela do haalde o haal bela do nyamde wala yadde o wal ko adi do ni wadde nda ko ni ne nyanyanda ko ni ina haala jim ton ga ina duma ga ina naño gana foda waari na foda lebon holla yimbe wonko wawi dum wonum ko nafa on tampina diine tan o don gadda mi do jaake sai mbiya jomum wadi ni koko jeyaaka hen ala ko ali dugdude walla habde nde kaaki jannani kono ɓe dugde kaaki jannani eɗo kaɓa kaaki jannani ɓe jeeya ɓe jeeyta yoɓe ka ɗum jomum hande ɗo sa wi subhana rabbi ko wirdu gasi sa wi inna allaha wa malaika ɗo wirdu gasi duwaw caggal o saɗa wera mbaɗa sa weraka mbasa wadde jeeyaka hen wirdu ndu haaɗi koye inna allaha wa malaika ɗo wirdu ndu haaɗi koye subhana rabbi ko te wirdu o fof gayni ɗum ha wi noon sa wi noon a gayni hay goɗɗum ala hen duwaw goɗɗum ala ɗon hay hunde ala ɗon hay hunde bonɗo hen fof kamɓe ala jokki hen jeeyaka hen wirdu ha tan ko subhana rabbika gasi sa wi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin walla inna allaha wa malaikatahu haali a gayni a wattindorima hunde e qur'ana gasi wirdu ndu gasi sa jolama ñama sa jolama jara sa jolama kala sa jolama jaaha wirdu ndu gasi joɗa ɗo ni ne waɗa jimɗi ne waɗa ɗum ɗo ko leltinde dawoɓe tan ko hay hunde ko hay hunde jeeyaka hen jeeyaka hen jeeyaka hen ko tampine yimɓe saka onon jawɗon kaɓa jamajo ɗon dugde min komi nayibu min komi eliman hol nayibu ko woni nayibu ko woni eliman eliman kay ko ɓuran eliman ko ɓuran nayibu ko sunna nelaɗal woni eliman woni hol nayibu gara jamajo ɗon gaddan yimɓe ko jeeyaka hen ɓeene mbaɗa gam ɓe mbatta gona jugdude o ko dugi ɗum dugde eɓe juulata ɓe ɓeene mbiya ɓe juulata no neɗɗo yiɗi fo yo waɗ yo juul tan ono on jiiɓe juulata dugge mumen kala tan nder jamaji on tambini yimɓe gara o ko eliman gadde nayibu gadde bilali o ɗoni bilali goto won noon wonde nelaɗo mayi penali mi heɓiɗɗe haram gadde duworji bilali gadde nogas bilali gadde penali ɓiɗɗe haram caay sagal congal bilali ko goto won noon mayi o ko addi o bilali ko penali ɓiɗɗe haram ko caay sagal
ko suudu Allah ko yimɓe jeeyi holko addi ɗo nayibu to wi to holko addi ga e bilali holko addi ga bitti bilali ko addi hol bilali ko maccuɗo goto jabɗo Allah gondunoɗo e nelaɗo sallah sallam ma yeeyi saɗa yiiɗi noon sa jibini ɓiye wi ɗum bilali inira gasi ko sa wonno inira mbiya bilali so welima mbiya bilali sona welima mbiya Mouhammad ɗiɗo fof ko maccuɓe Allah ko julɓe gasi ɗum ala ko woni hen kono bilali gadde ɗum am bilali ko ɗum woni ko fenade jokkade e diine ko ɗum waɗi diine toñete ko ngal casagal wa diine toñete ngara dewgal jomumen kaldi nandiri ha gayni mbaɗi tengue ko weeli ɗumen ha gayni jooɗo e yeeso ma heddi ko duwawno duwe mbiya gadde duwodi ko ndi duwodi ɗon duwodi hol sababu holto jangga holto duwodi woni ko nudima khutbatun fi khidbatin ko ƴiyal khalil ko onon jangguirimi onon toon bisimillahi rahmani rahim hokkam deb alhamdulillahi rabbil alamin hokkima deb sali waɗiyaɓe ɗiɗo ɓe kawri goho joom 21 25 nayi baltanka kange walla ma nane coggu buutari kalis danejo ko dakkodira ko waɗama ɗiɗi lafdowol ngol tati debboy gorko o gandama nayyi selli ga seedeji ne mbaɗete koto naddi ɗum ko ni foti ko ni jogri poti goɗɗum ɓeydaki hen holto ndu woni janggaɗo holto ndu woni ɗon aɗen ndu woni ko ndi ndu woni ɗon bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo alhamdulillahi rabbil alamin hokkima debbo holko nudima khutbatun fi khidbatin gasi andu ine yiiɗa bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo yiiɗa bisimillahi rahmani rahim hokkima son mbaɗani he gundalani hokkam mi hokkima yoni ko ɗum kono yiiɗa murnade ɗo ni ne ñeña ga ina ɗuma ko ɗum in namno kalisaji ko ɗum fawi oɗon gadda diine tan ko jakani penade me ha yimɓe tampa kisa beddo diine o ladde taw ko ɗum goni sababuji ñapponi yimɓe hana ko wadoro anda beddo taw ko ɗum ndeɓi yassiru wala tu assiru bassiru wala tu naffiru newne woto jattine meltine yimɓe woto kulɓine ɗumen alal fawɗum ɗum onon so jeeyi mbaɗon ko weeli on ndeso rewɓe welɓe on mbaɗon fere sidiruji mbaɗon étage uji mbaɗon rewɓe ha heewa mbaɗon ɓiɓɓe ha heewa yon dañ almuɓe yon taare yon otoji mbaɗ kalisaji banque mbaɗon ko weeli on so on gari on mbaɗon ga yimɓe sa wi nangam ma ya jayngol sa wi nangam ma ya jayngol te onoɗon mbaɗa ko weeli on ñande fof taw ñandego casagal ko woni on gadda diine ko jakani mbaɗuɗe ɗum ladde so tawi ka julɗo a wi la ilaha illallah a gayni juul waktuji ma joyi wirdu tijani wela mbaɗa wona obligatoire ko yonnude galle ma sa wi la ilaha illallah muhammadou rasulullah a juuri waktuji joyi galle ma aljanna paari waɗa ɗo ndiyam waɗa kuuɗa waɗa leecce waɗa lewɓe waɗa ɓiɓɓe waɗa boyuji liggoto saɗa wela liggude hen suwer walla fottale mbirda wirdu tijani walla gadir walla goɗɗum ɓeydade yonnude ɓeydade jokkude endam gasi hay huuɗi goɗɗum ala hen ɗum se tijani muuyi ɗum goɗɗo muuyi wona obligatoire c'est pas obligatoire ko la ilaha illallah obligatoire ko julde waktuji joyi gonɗen koye jawe se tijani ɗo gadotoɗen gasi wirdu won kono sa wona tijani a wona julde ko fenade holto fawi sa wona gadiri a wona julde sa wona murid wona hol sago so noɓe gonani julde ɓe gonon woni julɗo ka mbiyeɗon ko gone julɓe taw gande holi Allah gande holi nelaɗo Allah mo Allah nele windere o ko ɗum farli yimɓe farli ma ko andu Allah sa andi Allah rew Allah ganda holi nelaɗo Allah ñemtina ɗum ko Allah wi ɗum noon lakum iswatun hasanatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo andira ko ñemtinede nelaɗo rewetake Allah rewete nelaɗo ñemtini saabu kanko adi rewde Allah holli en no ndewirten Allah ñemtinan Cheikh Tidiane yiɗat wonande natɗe hen e lawol makko jiɗam nafa ɗum hen aduna men e lakara men gasi ɗum ko ni foti waɗi ɓeɗa so kalan ɗum cemti sernaɓe so kalan ɗum cemti feni c'est pas vrai kala hen mbiɗo yomi rewe feni kala hen mbiɗo yo ɓiyam rewe feni colonisation ngal yo yimɓe tampu ɗum han kadi gasi yo gas an ya remani guesa ya howane galle ya hokke kalis ya sodane pucci ya sodane otoji gara e mayde kadi goona e hollude yimɓe ɗum o ɗo ɗo goppiri ɗo ɗon fuɗɗori o daɗimi on ɓuuri o naggam beele sa maayi kadi ɓiye dalo wona colonisation continue ha wonɗen tout ɗine ganda beelaɗo janggude fof janggu wela ko yoya lawol ma yindiri Allah ma andu ko Allah woni Allah beelaɗo janggude fof janggu janginire ɗum saabu Allah ko janginanoɓe kono won fof ne heeɓi lobgel ne jooɗi ga ina fena ga ina yumbo ga ina ɗuminina ga emin jogui sirruji emin jogui inde Allah wona Allah wiyete so wona Allah wiyete ko Allah sa noddi ɗum sono wela notama so wela ko jooɗo ko woni hen won mbawɗo haaji junggo Allah ne funta ɗum ko ɗe penare woni Allah no waɗi to waɗi ka ko ɗum woni Allah wiyete ko Allah sa noddiri Allah ɓiya nana so welama jaabuma hunde fof gasa hen so wela ko jooɗo hay goto forsa ɗum hay goto wawanta ɗum ko ɗum woni so yimɓe fof jiyaɓe Allah hay goto e windere nde wawa askinde hoore mum ha haala ko jiiɗi Allah penale katamaji windere nde fof ha laaɓi ko maccuɓe Allah mbiyete nelaɗo ɓuuri forde martaba Allah noddi ɗum ko maccu ɓiyan he abdounisa salli wona ko nelaɗo haalti innahu lama qama abdoullahi wona ko nelaɗo haalti subhanallahi asra bi abdi wona ko nelaɗo haalti Allah wima ko maccu gasi
on ko ɗum ko woni hen ɓurdal woni ko kulol Allah woni ko ɓernde a gore wona ne ɓernde won jonko Allah wona mawnude kaala wona yaaji alluwal wona juude waare wona moƴƴude deftere wona moƴƴude asko wona tan kaare wona hewde almuɓe ko penale ɗum koko homtade diine c'est pas vrai diine ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah mbaɗa waktuji ma 5 saɗa wawi kooda lewru konka saɗa wawi dokka asakal saɗa jogui saɗa wawi ndeha makka ko ɗum woni diine ko wona ɗum ko wona diine wona gonga waliyaɓe Allah joom laabi en ɓe mbaɗiri ko ha julɓe ɓe ɗo nangodirde ha julɓe ɓe ɗo wonde sehilaɓe mbaɗirani hay ɓe gañodira de Cheikh Tidiane wiyani kala wona Tidiane en jeeya ɗum de Cheikh wiyan noon Cheikh wi ko kala julɗo ya muyat ɗum moƴƴi kala julɗo ya muyat ɗum moƴƴi ina wawi nawra ma ne wawi nawraɓe ko ni Cheikh wi de Cheikh wi ko almuɓe mum yo juul waktuji 5 wi ko yo yiiɓe laaɓal wi ko yo juule dental wi ko ya ɗofto nene ma e bamma wi ko ya moƴƴini en ɗam gonɗo e saɗa wi ko ya janggu diine wi ko ya andu Allah wi ko ya nimtinelal ko ni Cheikh Tidiane wi de Cheikh wiyani waɗa o wiyani waɗa o wi ko Allah goto waɗa ko ni o wi de